mi wuro ha mi maaya bamma mi yaafo tuma ko ɗum ha aduna ɗa o firto saabu ko bonnuɗo aduna ko bonnuɗo aduna o ala jewti ɗiɗo de no jiiru momi no wallam ndemtama yaha mo yiilo ko moftani o ala jewti ɗiɗo neɗɗo noon sa wonde muɗum a haalna ɗum gonga wona yettaw ɗum tan e belade muɗum te allah wi la takrabuzina sukko wallahi wallahi somi resna han nenema on dañat jam par ce que min meɗani jemma goto mballanmi ɗon ha nenema won reedu jibin ana ɗifdi kalta ko ay ɗum ɗo sa haalti ɗum mi taƴ ƴew mi taƴu otoma way wallahi dono jibinama te momi yoftanoma ha aduna fo anda mi yoftanima nenam a jarama a jarama a jarama bandiraɓe on beltanama on beltanama on beltanama aɗa ñaagui allah duwaw uddi ɓernde mami walluma aɗa yiɗi weltinde allah hokkuma belam e dow dewgal aɗa yiɗi weltinde allah holluma lawol ɓatto kerem walla lekki amour e amoni aɗa yiɗi allah weltina jinnaɓe ma aɗa yiɗi allah weltina liggey ma aɗa yiɗi allah ɓeyda arsugo ma ɓatto kerem walla lekki lumiére réussite aɗa yiɗi allah safra ɓandu ma aɗa yiɗi allah ittanma gite e kununde ɓatto kerem walla lekki mauvaise langue aɗa ronki joɗade liggey aɗa ronki jogade kalise juuɗe ma aɗa ronki joɗade dewgal ɓatto kerem walla lekki la main du mal aɗa yiɗi toppitade sukaɓe ma ɓatto soin privé ko wawi wonde foof telfi numéro gondo less o kalaneɗa hol soin ɗo joni ɓuuri moƴƴude ma on calminama te on jarama no fewi.